jimi e rendo hande yalti diineji woni e sukaɓe rewɓe gonti jinneji jukili jokkali serwuɓe koltuji noddirteɓe ɓaaƴe waaloɓe e beddaji ɓe cuurani ko e saka awraji majjinɓe dubbol lomtini fiinuji humpaɓe hanki farnori ko sippuji yehoɓe ha pecci jamma takkotoɓe kalloji ɓe ngala jobdi koɓe darnoɓe mowelaji wadde ɓiɓɓe haram en kewi e galleji won e sukaɓe worɓe dogani ceeruji jiilaki jawdi paggi jikkuji pembi fof gonti suruji ɓe kewani goltu ɓittoɓe tuubaji ñalloɓe ɗanade waloɓe e baruji wonɓe janfotoɓe lundiɓe wajuji woni e yonta hande séri e sagoji woni e yonta hande séri e sagoji sabu poɗɗe bonɗe kam e sangaraji gande yimɓe hanki bonano hanki waye hande kono islam waye e diineji